fine jule rokesa silmina dure jabe rokesa ma jengina na dilega rokesa woni tawto jabe nyama rokesa woni tawto jabe di kam rokesa ni sare gir bagalo rokesa ni sare nyaago galo rokesa woni nyaago ba ono nyaawune rokesa woni nyaago ba ono nyaawune rokesa ma jengina no dilega rokesa na ko ni dewa Dawde sehlaaɓe musidɓe tedduɓe on paami leydi men Sénégal wawa ɓamtade tawa ndema e awo e gaynaka woodani ko ɗum saabi e laamuji men ɓennuɗi en kaalino ñanden mbiɗen mawɗo Mamadou Dia wonno miijo mum ko wiyete ko coopérative agricole ko famnode leydi wawa wuurde jiggoyade ko ɗum hawno Moussa Dia faami e Daouda Moussa Dia paami ɓe mbi politique eyyi kono noon politique de développement woni dawrugol eyyi kono dawrugol jaadugol e ɓamtare haade mabɓe nadde ko wiyete ko politique ɓe naati koye ɓamtare ɗo ko wendu boseyaɓe woni jardin nambu mo ganduɗa ko hewɓe wendu boseyaɓe mbaɗana ɗum mo kala ina jogui hen ko ina rema yeeya wurnira galle mum e sukaɓe mum toppito e jangde mum hayso joom galle mum ala ko wallita ɗum ɗo waɗa ko forage uji ɗi ganduɗa ko gaddoji ndiyam ligguey baɗɗo fayida waɗa hen toppita ha feewi on jiiɗo ko Daouda Moussa Dia woni jillu e nder guesa ba gam famnude bandiraɓe holko waɗa ɗon ɗum ɗo koko ɓamtata eɗen gandi to banggue ndema ko kañum jogui leydi kaɗo ndema ilneteka ɓooyka lelnaka ko guila no mbiɗomi ni guila dawrugol suwa tawa nadde ko ɗum saabi nde ɓe ƴetti dawrugol nde ɓe dañi wallidiɓe e nder ɗeɗo guese ɗiɗo nambuji on jii suppome mi nani hen ɗum ɗo ko tamate goni hen patata woni fatata nani e nder hen e kala sewo sewo mo neɗɗo fotanno yaade jiggoyo caggal yaaha Matam walla Kanel soriya adda kadi hade dañde ɗo moftude waɗa ko bonnan ɗum en dañi ko ganduɗa ko gueɗe kecce demeteɗe e nokku men ɗo ɓatti ballal Allah e ballal mo ganduɗa ko ingénieur fanno yanko ko fati ɗum woni hawno Moussa Dia e miñum le premier questeur maire commune mo Hoko Ƴeere Daouda Moussa Dia ɓe mbi alay saago leydi ɓamtorta ko noon so wona banggue ndema e nder ndema ka en kaali joni ma waɗe ko fate gaynaka jawdi netede yeeye e faytine tawa woɗɗani ko wona ɗum ko to banggue awo ma waɗe nambuji liɗɗi tawa koko fotata yeeyede ɗum ɗon fof koye eɓogo jeeya wadde mbiyen a wendu bosaɓe certes caɗele ɓiɓe muɗum darima on jiiɗo suppome mo jiiɗon dene nani e nder hen kala ko neɗɗo foti dañde neɗɗo foti hutorade nattiyade banggueji goɗɗi ko nder wendu bosaɓe keɓata ɗum no hannirta ni henna ndema ka ko ndema jaajka kadi ala caɗele ala ko fawa e mabɓe sona ar ƴettu nokkuma ƴetta no poɗɗa ƴettirde ndema no poɗɗa remirde keɓa ko poɗɗa heɓde ko kanko Daouda Moussa Dia on jiiyo mo nde mawɗo Samba Harouna mo ganduɗa ko mawɗo ardi bonnani joguiɗo ko fate juɓɓude ndi hande mbiyen wendu bosaɓe certes caɗele ha tengte bandiraɓe rewɓe mo yiiɗi wallude leydi yo wallu rewɓe mo yiiɗi ɓamtude leydi yo ɓamtu rewɓe kamɓe gone galleji he kamɓe ndena sukaɓeɓe eɗen gandi ken ɗanniyankoɓe ken yiiloytoɓe hande o kala ndemowo toon en jindiɗo makkari makka mo ganduɗa ko kecco nanɗon hande o kala ko sohletono wawi ha joni dañede no hannirta ni henna ɗon ko gueɗe timmuɗe no fewi ko gueɗe juɓɓuɗe no fewi ɗe ganduɗa no hannirta ni henna e kettoɗe Daouda Moussa Dia kanko e DJ Kisma. Assalamu alaikum questeur de l'Assemblée nationale maire de Hoko Ƴeere son honorable député Daouda Dia min calminima eɗen ɗo hande e wendu boseyaɓe hande o so tawi min paami so tawi ko combat wonno walla so tawi ko sippir wonno emin mbawi wiide a liiɓi gari ko ɗum ɗo wonno harema wonde yo heege iwe Fouta ha laaɓa ñanden min e ma en jooɗi meɗen jewtida mbiɗa kam hande o ɓuuri wonde priorité ko heege iwe Fouta ha laaɓa mon foof daña ɗo golli mon foof daña ɗo jaggui pamna hen bandiraɓe seeɗa gati en jii lawol diidol nena waɗa ha yetti julol pomoji nen toon ɗiɗi cawodirɗi toon ne elle wonko mbaɗɗon envisagé holko mbaɗa hen famminde bandiraɓe monsieur le questeur. a jarama hon jiruɗa ni tan kan arɓe wadde visite tan ballaji rewɓe e projet ji muɗumen jogui jiiɗen noon vraiment ene min belti hen no fewi gati ɗum ɗo woni ko ɗum ɗo woni ƴewete no par ce que goho ma hokku yimɓe ligguey ɗiɗi ma hokku ɗumen cellal tati kadi ñamdu ko ɗum woni ko ardi foof so neɗɗo ñamani wawa janggude so neɗɗo ñamani wawa sellude so neɗɗo ñamani wawa wadde haydara ɗum tagi yimɓe sen sahaji ne kawje e projet ji won tant que fondement o waɗani tiiɗani ala projet bawɗo marsude fondement o ko yimɓe dañi dañi ko ñaami hande koye balla jarten koye projet ji rewɓe jarten kono mbiruɗa ni pomme oɗo ko haade duuɓi 5 amin kaɓo pour oɗo pomme waɗe alhamdulillah pomme o waɗama par ce que leyɗele kewɗe noon caggal to ko leyɗele moƴƴe ɗe ganduɗa hoore maɗa so ndemama nafoore muɗum heeƴani ɗo hen
alhamdoulillahi président Macky Sall walli min pommo waɗama hande ɗo e dumunna mo jii ligguey o fuɗɗo so ligguey o fuɗɗama sukaɓe hewɓe mataw mankata ujunnaje 2 cuhlel mbawɗo liggade hen nafoore muɗum ma artu banggue gaynaka kadi ma mbawa neede hen to banggue kadi negol liɗɗi kadi nani hen waɗa projet donc ɗum tan wonno hare nde ɗum so waɗama so gasi tan kala ko wawi ɓuttude hen yeeyata so yiyama wonta kalis so wonti kalis arta yimɓe sa heeɓi kalis man sa welama jangga sa welama joɓanaɓe jangga sa welama cooda kono faggore kono tawi a wawa ñamde walla ñamani a wawa wadde ɗum ɗon foof ko ɗum woni hare nde tan ko ɗum woni hare nde heddoto noon bon goto foof e yiyande muɗum minen kam amin gandi ko ɗum woni yiyande amin te amin gandi en lammin ko ɗon woni dawol ngol so lawol ngol heeɓama tan ko heddi koma ara inchallah monsieur Dia min paami ɗon joni commune o fof tari en jeehi ha caggal leyɗele gonɗe caggal julol c'est à dire commune o fof ko hen jeeyete walla voire même département o fof joni holno mbawɗa famminirde yimɓeɓe ɗo e Pindi TV kamɓene ɓe paama ko hen ɓe jeeya wona Boy Seɓa tan haare ɗum ɗo combat ko combat mo kaɓantoɗa yimɓe fof département o fof walla mbiyen commune o fof eyyi ɗum ɗon kam min jewtidi hen département o min noddi ɗo hen projection film aji waɗama min kalni sukaɓeɓe fof min kalni sukaɓe janggoɓeɓe yo ƴettu combat o jeetin ɗum guure ɗe ɗum tagui mbiyamni kam kala leydi toɗɗadi yimɓe ko ɗaccir ɗum e juuɗam mbi jamiri kam yoɓe ƴettu ene wayi leyɗele ɗe ƴettama ala probléme hay goto hay joguiɗoɓe hen leyɗele mbi jarlitima goppiri leyɗele ɗe donc sukaɓe ne paami ɗum heddi tan ko projet o hankkadi min ɓenni sensibilisation koye démarrage projet mum gori so fuɗɗima noon déjà ene woodi sohlaɓe hen banggue fitram golle en technicien ma gar hen ɓen so puɗɗima gayni so projet o fuɗɗama aussi liggotoɓe banggue ndemo eko yaadi hen banggue awgo eko yaadi hen ko liggueyaji kewɗi gonata hen ɗum tagui hande ko département Kanel foof woni ɗo en gari woni ɗo henna ko ɓuuri commune Hourkadiéré ɓuuri Bossiyaɓe donc ɓuuri ko département o fof jeeyi ɗum noon on saaha so yonti tan so fuɗɗima inchallah sukaɓe département o fof ma nodde kala hen joguiɗo qualification walla joguiɗo hen gandal to banggue oɗon ko sohla ko ma heeɓe ligguey ɗon heddiɓe ma janggoy kadi ma dañoy hen so Allah jaaɓi ko arata ko donc ko nafoore mawde woni hen ɓawri kam pomo waɗama lawol waɗama ko heddi ko foof hankkadi ene wayno hayso minen amin cippira men mami mbaɗa ha yetto so Allah jaaɓi inchallah bandiraɓe ɗo e Pindi TV mbiɗa sikki haala ka laaɓi ceer onon foof en paami donc eɗen mbiya sukaɓe Fuutankoɓe foof sukaɓe département de Kanel foof sukaɓe de commune de Hourkadiéré foof hande o yoɓe daro ɓe paama hande oɗo ñalawma addi en ɗo ko campagne présidentielle kono campagne o so ɓenni so tawi campagne o ɓenni so Allah lamɗo jaaɓi inchallah mono foof yo daro mono foof yo andu n'importe quelle heure emna e ummade dawa inchallah so tawi Allah lamɗo jaaɓi en nani caisseur de l'Assemblée nationale haali laaɓi yimɓe fof nani haalama ɗo e Pindi TV ɗum noon min mbiyon du courage onon rewɓe min jarnima on min mbiyon félicitation min jii darde moɗon kono noon min noddi sukaɓeɓe kadi jeune uji kamɓe kadi yoɓe ɓuuri hewde sibu nde min mbaɗi analyse min ɓuuri yiide ko yimɓe mawɓe les personnes âgées 3e âge eyyi donc min ñaagui sukaɓeɓe onon ne garon daroɗon liggoɗen sibu ligguey ne woodi merci assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe ɗo ko dawal ɗimmal ko duɗal ento walla duɗal sukaɓe bokoƴe janggoɓe cas de tout petit eɓɓama e leydi Sénégal caggal famde sukaɓe alsago keble kamɓe goni mawɓe janggo kamɓe jogo lomtade wende Bosaɓe heedani hen caggal kono bandiraɓe e nder nduɗo suudu wiyetendo duɗal ento walla cas de tout petit ko woni hen ko no foti yeeɓede janggue no feewi alay sago cundoɗen cuuɗi gonɗi e nder men ɗi ko pine men jangguete hen aadaji men jangge hen sukaɓe tokosɓe wonɓe ne heede needi men e ɗemgal men e diine men kamɓe kuccete Dawda Moussa Dia gam haalande ɗum goƴaji mabɓe sohlaji mabɓe koɓe jiiɗi koɓe paami hen e weltade ɓe jogui e duwade ñagade yo Allah ɓeydan waɗoɓe kamɓene kadi ɓe duwone Allah joomum yo copoƴi gonto jaale